rewɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to cempenga woda bere bowa cali garli worgo garli rewo fimbo dawa sare geɗa ba fata kon waktu yoni hato gawi nane kame madina alaheri ene jiya e gardiɗi kabruji men kikiɗe hanki on jencuɗi sungoji sarɗi yankoji bannoɗe nder leydi sénégal a yalti hanki to leydi Mauritanie dadiɓe renoɓe maaje kaɗɗe leydi ndi ɓe kolliti ɓe nangi kene tolno e temedere capanɗe tato e joyo wonande ɗannotoɓe ɗanle ɗe ndewani lawol ɓe nangaɓe hen goto ene wasi fittandu moma taw koye rafi a daɓɓo no fewi to leydi Mali colonel Assimi Goïta neli jagorɗi mum joya toon to leydi Guinée Conakry ɓe dañi joɗade colonel Doumbouya gam ɓeydude jokkodiral hakkude leydi Mali kame leydi Guinée Conakry to Guinée Conakry jamma alarbane jofi alhamisa sukaɓe hewɓe finoɓe to Petela kame Madina ne tawe nder commune mo Matotto mo duppi toon ponoje mbari toon ha fitilaji jalti hen police nangi hen sukaɓe hewɓe kabruji men manawen ha to Côte d'Ivoire Burkina Faso ma en jaaha to jokkodiral hakkude koninkoɓe leydi Tchad kame Soudan ma en garte cimtol loningol yaltini hakkude Rwanda kame RD Congo kabruji men manawen ha to jolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena metradema balde wittiyanke gendiyanke laaɓaɗo ƴewgal baɗɗo tour de monde metradema balde wittiyanke Afrique centrale Afrique de l'Ouest Afrique l'Est Austral Europe e nokkuji ɗi kala holliti witti gande kewɗe kono ha hande gande fulɓe keedi yeeso metradema balde laaɓaɗo ƴewgal laarawo gueɗe cuuɗiɗe leydi ha tentingaluji an jiilotoɗo kanŋe jiilotoɗo jaama ɗo gonɗa kala so Afrique de l'Ouest so Afrique de l'Est so central so austral ɗo gonɗa hen kala sa jokkodire metradema balde joni joni keɓa hen ko laaɓi metradema balde holliti kala kada ƴeewa ƴewdo sa ƴewdima anduɓe gandal leydi anduɓe ɗo ngaluji cuuɗi an gasowo kanŋe jiilotoɗo ñaaƴe jaama joni joni keɓa hen ko laaɓi metradema balde guittowo humre lootowo dañala kumpitiɗo bittuɗo leɗɗe e ladde kala e leydi ha heeɓi hen ko laaɓi an ɗanniɗo gonɗo e leyɗele Europe Amérique Asie Afrique kalɗo gonɗa hen so tawi aronki dañde kayitaji ko wayno séjour walla kayitaji leyɗi gonɗa ɗi metradema balde holliti ko laaɓaɗo ɗum no fewi sa jokkodire makko o laaranima ngan sagane gasa joni joni haajuma humto ko fate banggue kayitaji ɗe gonɗa kala an jiɗɗo ɗannade kono ne kadi an joguiɗo jawdi daridi aɗa yiiɗi yencinde ɗum ha ɓuura yajje joni joni keɓa hen ko laaɓi metradema balde guittowo humre lootowo danayala lootowo dañala gonɗo hande to Dakar lamorgo leydi Sénégal waɗɗani Malibo hakkude hôpital Dalal Jama e nder boulangerie Dabakh Malika sa yiiɗi jokkodirde metradema balde mbatta ko 77 949 73 83 walla mbaɗa 77 351 77 23 walla mbaɗa 77 454 27 09 musidɓe tedduɓe yiilotoɓe ngaaluji cuuɗiɗe leyɗele mbadden dando faade metradema balde baɗɗo tour de monde kala rafi mo jiiɗa ene jogii lekki ke ene safra ɗum
gorel teya ko ha ko moƴƴo iwru kento koordinoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel teya ko ha kono ha ko wargani a wulna ndiyam ma ha wula juppa hen aɗa yara no wirani joni joni keɓa hen cellal ɓandu maɗa gorel teya ala rewam ala effet wattama haydara a yarat tan aɗiya ɗaɗima cukkiɗi ina cukkito an joguiɗo koyɗe musoje koppi musoji keeceji musoje AVC jogui caɗele cardiaque mo ƴiƴam heewi e nder ɓandu mum taw dogata ko nonne kadi joguiɗo sukara e nder ɓandu muɗuma caɗele gorago ɗaɗi cukkiɗi sa jokkodire gorel tayya joni joni keɓa hen ko laaɓi sa yiiɗi hebde hen ko laaɓi janggana hoore maɗa jahata koto site internet mo gorel tayya mbatta ko www.goreltayya.com so tawi koto leydi Mali gonɗa Nioro jokkodirta koye Dawouda Sare onon jooɗi koto Nioro mbatta ko 72 68 11 54 so tawi koto leydi Gambie jokkodirta koye Koddanene Abouba 282 29 43 so tawi noon koto leydi Sénégal 77 428 85 88 jokkodita ko biyeteɗo Amadou Thioban on noon koto Jambe so tawi koto États-Unis de Amérique ko Abousso Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi koto leydi France jokkodita koye Harouna Ngaydo 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe mbadden dando faade gurela teya kettude kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawnde joyi juko hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital men e ɗemngala pulaar ɗo e yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltare TV ha mbawon yebde nate mon ɓosoje tolore mon YouTube ko musidɗo mon Saydou Abouba gartaten koye sumgoji bannoɗe leydi Sénégal alhamisa hanki o caggal juulal takkusana ko nden catala CNRV ko nden tigui ɓe jooɗi gam saktude ko fati banggue jencude dañanodi ko fati banggue sumgoji jawtunodi ñande 31 lewru mayduɗo hen ndu taw kadi hato jina koye sarɗi yankoɓe jogorɓe jooɗoyade toon to sur sarɗiyeji ndu leydi Sénégal kamɓe noon ɓe kolliri Benno Bokk Yakar Benno Bokk Yakar woni ko dañi ko million e temedde joyi e sappo e jeetato ujunere pawɗo temedere e capanɗe tato e jeeɗiɗo so tawi noon ko wallumo Abdullahi Wade dañi ko temedde nayyi e capanɗe jeeɗiɗi goho ujunere pawɗo temedde joyi e sappo e jeeɗiɗi so tawi noon ko yeewi askan wi dañi ko million capanɗe jeeɗiɗi goho pawɗo capanɗe jeeɗiɗi goho ujunere pawɗo temedere e capanɗe tati e jeenaya so tawi noon ko serviteur en dañi ko capanɗe jeegom e goho ujunere pawɗo temedde joyi e nogas e jeegom so tawi ko mbokko so tawi noon ko mbokko guisa dañi ko capanɗe nayyi e nayyi ujunere pawɗo temedde jeetati e capanɗe jeegom e ɗiɗi so tawi noon ko natangue ɓe dañi ko nogas e joyi ujunere pawɗo temedde jeetati e capanɗe tati e tati so tawi noon ko Aar Sénégal dañi ko capanɗe joyi e ɗiɗi ujunere pawɗo temedere e capanɗe jeeɗiɗi e tati so tawi noon ko buntu bi dañi ko nogas e jeenayyi ujunere pawɗo nogas e ɗiɗi so tawi noon woni en garti ko fate banggue tonggode nde ha laaɓi Benno Bokk Yakar dañi ko capanɗe jeetati e ɗiɗi sarɗi yanke so tawi noon woni ko yeewi askan wi kañum dañi ko capanɗe joyi e jeegom so tawi noon ko wallu mo Abdullahi Wade dañi ko nogas e nayyi so tawi noon nogas e nayyi tawi capanɗe joyi e jeegom ɓayde kamɓe ndendini sembeji mabɓe ɓe dañata ko capanɗe jeetati so tawi noon heddima MPR
woni mo Pape Djibril Fall kañum dañi ko goto noone kadi bokko gis-gisa dañi ko goto ko noone kadi Aar Sénégal dañi ko goto ɓen sarɗiyankoɓe tato ɓe goto kala dañi ko sarɗiyanke goto oɗo saaha noon pooɗe ndure o woni koto hakkunde Benno Bokk Yakar kono ne kadi Yewwi Askan Wi tato heddiɓe woni ceerno Alassane Sall kame Pape Djibril Fall ne wonde Pape Diop goto kala joguiɗo goto homo jogori tawtoyde gam rokkude kewendi soɓe tawtoyi Benno Bokk Yakar ɗo yarata e 72 dañoya 75 ne gasa daña kewendi no fotiri kala so tawi kadi ɓe tawtoyi ko Yewwi Askan Wi jogiiɓe 80 ne gasa kadi ɓe dañoya 84 ko wawi wonde kala oɗo saaha jencudi ndi no yaltiri ni hay hen goto yeddani ɗum kamɓe kala aɓe jappi noppi tene kadi aɓe jaadi hen caggal jaltugol ndiɗon jencudi mawɗo leydi Sénégal woni Macky Sall o yetti o jaari wonande ɓiɓɓe leydi Sénégal kala caggal nde ɓe jalti suɓoyade sarɗi yankoɓe muɗum tene kadi o weltanima wonande ɓiɓɓe leydi ndi kala caggal nde goto kala yalti gam suɓade e peewal kame nehetare kala tawa yaltini ɗum koye nder compte makko siftinde on hitande ujunnaje ɗe 17 woni 2017 Benno Bokk Yakar gañinoma kene tolno e 125 sarɗi yanke eɗen gandi ɗum ɓe jippima no fewi so tawi noon ko hitande hikka nde woni ɗo hen sumgoji ɓe gañi ko 62 so tawi noon ko 2017 wonno ɓe gañino ko 125 ko ɓen gonno toon to suudu sarɗiyeji gam wallidde mawɗo leydi ndi sifti noon sarɗiyankoɓe leydi Sénégal ko 150 sarɗiyanke firti oɗo saaha mo gonɗen hay goto maɓe taw suwa dañde kewendi seedi gasama goto e joɗaniɗo catal biyetegal Amnesty International erima ɓen sarɗiyankoɓe toɗɗaɓe kala ɓayde toɗɗiɓe ko ɓiɓɓe leydi ndi nde ɓe gonata toon to suudu sarɗiyeji no leydi Sénégal ɓe gonira toon jaam e peewal e kisala gam ligganade leydi ndi ɓe gona toon ɓe gonda e koddigo fewgo no feewi sen guiwe ngol ɗon dawrugol gartaten koye sifande jaam e kisala hakkude gouvernement mo leydi Sénégal kame hobel mo Casamance MFDC nden sifande noon waɗi ko toon to Guinée Bissau e tawtorede hoorejo leydi Guinée Bissau woni Oumar Sissoko e Mbal nden sifande noon ardi ɗum to banggue hoɓɓere en ko a tutto badiate ko ardi nden sifande noon yiddeɓe ko yo won sifande ɓooyore no fewi wona kadi sifande jeema dumide e nder ɓiɓɓe leydi Sénégal kala garten ko fate banggue viol yande cukalon nde wona kon kellifaka hayso helli fama wawnude ha wonda e suka debbo taw wonda e welima mum ha tenti noon on suka debbo ko mineur yarata koye duuɓi 16 kankon biteɗo Sitor Ndour o waali jamma gadi ɗum ko caggal nde o waɗa place sur mandat de dépôt ɗum ko caggal nde o tuuma wonde mo yane guel ɗon cukalel dewel taw kadi koko ɓe mbiyata bon ko sonani bon woni debbo gollotoɗo e galle eɗen gandi femme de ménage Sénégal naɓe woni hen ne mbiya bindana debbo giwɗo wuuro mumen iwi cuuɗi mumen ari ɗaɓɓude golle saaha aɓe keewi nanguilede galleji hen no bolle puyɗe saaha kadi aɓe keewi lebtede hen saaha viol ne rewa hen pelle rewɓe hewɓe noon hanki kolliti hen metti mumen no fewi ha tenti noon ɓen sukaɓe rewɓe aroɓe gollade koɓe mbatte e kala saaha kanko noon baɗɗo ngal ɗon baɗala kanko wonno gardinoɗo kuude mo université Cheikh Anta Diop ha joni koto Sénégal keddoɗen jeeyeten ko ha toon to Agnam ko suka gorko mo duuɓi tokosi kam poñarda toon taw kadi waɗimo ko sehili makko fiimo laaɓi ki noon accanimo hawrute joomi ko yaltin ɗum ko Jayde Soleil kanko noon inde makko o nottotono ko Oumar Ly wo jeeya koto wuuro Siré ɗum ko ñande jamma alarba nde sanga 23h caggal haala seeɗa on waɗema ko laaɓi o nawa to hôpital Abdullaahi Saar ko toon o wasi fittano makko kanko noon o iwno ko Dakar yano ko wotoyde kane kadi ɗeɗo henna balɗe wonno miijo makko artude to Dakar fittano makko itta toon eɗen nelde duwaw dendagal ɓesgu makko kala les soleil ko Jayde wiyete noon Jaydiyankoɓe ɗiɗo taw koye hettunoɓe fannu kalifandi towdi no fewi ko wayno DG ji ɗiɗi
acciti golle mumena jeyi sababu ko caggal nde nanga kene tolno e sappoygo jayndi yanke taw kadi ko gendarme ɓe kutori sembe no fewi ha hen jayndiyankoɓe ɗiɗo gañi caggal nde tuumiɓe ardiɓe soleil mawɗo wonande aɓe mborjini jawdi ndiɗona jeheten ko ha toon to Ziguinchor taw yen toon musidɗo men Amadou Ishaqa Kebe. Amadou Ishaqa Kebe, assalamu aleykum wa rahmatullah. Saar Abdullaahi Saar e Weltare TV on calmitama on juurama kabaruji garanɗin ɗo e nder Ziguinchor eɗen gandi CNO joguiɓe ndiyam ɗam ɓe mbaɗi grève mabɓe guila hiccanki fewde hande ina wayno caɗele de mbaɗani ɗo ene Ziguinchor naɓe ha feere ndiyam robiñaji no kuppi ñalawma hanki o fewde jamma ha e wendogo o jeeta tan ko yimɓeɓe ne pilma ndiyam ɓeene jogui beñuwar ɓeene jogui bidongaji eɓe ƴeewa to boyli goni eɓe gaddoya ndiyam holko addi probléme mabɓe ɓe mbi ko ina wayno service o ɓeydani ɓeɗo ustanama ɓeɗo ɓeydanaka ɗum noon woni koɓe caali haaɓe mimi leydi e so ɗum mima ɗon eɗen gandi ñande talata nde toɓo hengo jippima ɗo e nder Ziguinchor ina wayno météo wi ko 100 millimétre ñande alarba nde toɓo hengo jippima ɗo météo wi ko 90 millimétre alkamisa hanki jamma toɓo jippima ɗo e subaka he météo wi ko 90 millimétre ina wayno ɗeɗo balɗe tati noon waɗi bonande mawnde to e nemade galleji kewɗi ina wayno cinghitima ma won fodde galleji 10 ɓen ɗon goni koye e kaya mbeya min haɗ ɗum sengge ala haydara ɗo e nder Kadior ina wayno galleji 4 ne kadi jani ɗum ne kadi waɗi caɗele ɓe gullitima laamu ngu e mairie ndi yo waɗa hen juuɗe mum wawa faabadeɓe ko ɓuuri yawde e yaccade kamɓe de ɓe dañi ɗeɗo caɗele eɗen gandi amical étudiaji Assane Seck kamɓene dey eɓe jokkodiri e CMTS ɓe mbi holɗum apitique B rafi biyeteɗo ni henna ina wayno rawane wari ɗo biyeteɗo Alpha So ɗum noon hikka eɓe kuli ɗum eɓe noddi noon yimɓeɓe yo gara eɓe dokka ƴiƴam ñande altina garoɗo henna ina wayno hôpital o banque ɗe galaka ƴiƴam hay hunde ɗum noon yo yimɓe gara ballaɓe Weltare TV musidɗo mon Ahmad Issa Kebe gorko mboto kabaruji ɗo fo ɗo e radio Zig FM jokkodiri e Saar Abdullaahi Saar yo Allah ko walde jaam. Assalamu alaikum, commune Khalil Koulibaly, international sénégalais et capitaine des Lions. Keddaram tan ko radio e télé Weltare bibbe fulɓe ando dinema. Amadou Ishaqa Kebe ngon toɓo jippingo toon to Ziguinchor subaka aljuma hande o ha fayenma juulala tisubar ko yawti ko kala ko ɗin toɓoli jippi e nder Dakar lamorgo leydi Sénégal to Guinée Bissau hoorejo leydi Guinée Bissau Oumar Sissoko Embalo kam woni gardiɗo cetal CEDEAO jokkodiri hanke hoorejo leydi Ukraine woni Volodymyr Zelensky ɓe kaldi toɓɓe jaaƴe ko fati banggue jokkodiral hakkude Ukraine kame Afrique kadi ɓe kaldi koye visioconférence ko wona ɗum ko noon kanko Embalo holliti kanko e nanɗoma ko mawɗo leydi Sénégal woni Macky Sall maɓe jaaha toon to Kiev lamorgo leydi Ukraine ɗum noon wonata koye lewru fandu ɗum ko ñalawma hanki o yaltini ɗum taw koye jayde RFI sen gewi to leydi Sénégal Guinée Bissau koto Mauritanie tambiɓe nden ka e kisal maje kadɗe leydi Mauritanie ɓe kolliti e nder maje kadɗe ɗe Nouadhibou ɓe coynima toon laana ne jolni kene tolno e 135 taw ko ɓen ɗannotoɓe ɗanle ɗe ndewani lawol ɓe noon kamɓe kala ɓe nangamani hen rewɓe tato kame bebbe yela woni cukalel tokosela kono kadi kan laana taw e makka mayiɗo goto on noon ko caggal nde o rafa e nder kaɗon laana kamɓe kala ɓe tawe e juuɗe dadiɓe ɓen ɓe leydi Mauritanie taw kadi ɓe jinno faade ko toon to Royaume mo Espagne ngam ɗannade ɗanle ɗe ndewani lawol kono kadi laamu leydi Mauritanie hollitani holto ɓe jeeya e leyɗele gouvernement mo leydi Mauritanie yaltini balle mawɗe no feewi ɗum ko ñalawma hanke o ngam farnude toon tan baka nokku ɗo yooli ha heewi taw ko diƴƴe garnode toon kene tolno e 50 walla mbiyen 100 famille dañi hebde hen balle mawɗe wiide Fatim Bittu Khattari
ɓe koliti kala ko laamu ngu fonnoɗo saha ɓe mbaɗi ɗum caggal nde ɓe nawi toon gila e daage ha e tilisaji e gueɗe goɗɗe kala ngam fabade ɓen ɓe galleji men nanni ndiyam kene tolno 32 tonnes guura woni ko nawa toon jagorɗo konu wulde sida yeehi to hoosa ɗum noon ko wadde cérémonie dokkirgol seedam faaguji kene tolno 51 taw ganduɗa ko permission wonande ɓen gendarme aɓe heɓɓe jeenari walla mbiyen heɓɓe hebloji mawɗi no fewi mo wonde chef d' état majeur général armée leydi ndi woni woldu ahmed aïcha ɓe kolliti hen wasiyaji wonande ɓen koninkoɓe yaltuɓe heblode ɗoftoto sarɗi leydi ndi kam e koɓe kebla ko gam dadadeɓe himmirande nden ka e kisal ɓiɓɓe leydi ndi kala ha joni to Mauritanie ɗum ko caggal nde heedanɓe gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie Mouhamed Ould Abdel Aziz caggal nde ɓe kolliti wonande gorgol mum oɗon gorkajo yiɗino yaade salminoyde Ould Abdel Aziz wonande jagorɗo public sali ɗum on noon hanki yeddi ɗum ha memi leydi wi so tawi salima gorgol mum oɗon salminiya on gonnoɗo hoorejo leydi ndi holko hoccata hen koɓe kaali ko wo yeddi ha memi leydi gam holludemo ɗum wona hunde gonɗude délégation timmuɗo taw ko jagorɗe joyiya nelaɓe colonel Assimi Goïta jettima to leydi Mauritanie joɗodima e hoorejo leydi Mauritanie woni Wuldu Kaswani ene ɗowi noon oɗon délégation on c'était timmuɗo Abdoulaye Diop jagorɗo hakkude leyɗele mo leydi Mali kame jagorɗo finance kame jagorɗo jeego ene wonde jagorɗo bertindi leydi Mali kame jagorɗo ko fate banggue jeegu kamɓe kala ɓe dañi joɗoɗade laamu leydi Mauritanie gam ɓeydude sembe e jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe ɗum noon ko yidde yettinde ɓatake giwɗo e mawɗo leydi Mali to Mali keddotoɗen ko on délégation woni mo colonel Assimi Goïta ittiniri ɗum toon to Mamadi Doumbouya nando makko koninke laamiɗe toon to Guinée Conakry kene tolno e jagorɗe joyi taw kadi ɗowi oɗona sete ko Abdoulaye Diop jagorɗo hakkude leyɗele kame jagorɗo finance économique commerce kono ne kadi administration territorial kamene wondi kadi jagorɗo yangara kamɓe kala ɓe joɗodima jafo noon jagorɗo jeeygo ɓe joɗodima e colonel Mamadi Doumbouya gam yewtidde yettinde ɓattake mabɓe colonel Assimi Goïta gam ɓeyde sembe hakkude leyɗele ɗiɗe kame ndenka e kisale jokkodiral kaggulaɗe mo leydi Guinée ha faade toon to leydi Mali to Mali keddotoɗen région mo Gao kame Meneka teskama ko jangoji mbaɗi toon jondi no fewi lewru mayno ndu ha ganduɗa yooɓi kene tolno e 16 fittandu neɗɗo taw kadi daabeji mabɓe kewɗe nawa hen taw kadi waɗi ɗum ko état islamique taw ɗum waɗi koye ɓen wiyeteɓe intahaka nokku intahaka toonne kadi joyo woɗɓe mbara toon ñande nogas e jeeɗiɗi e inkara ɗi nokkuji kala taw kadi ganduɗa ko finannoɓe yiiloytoɓe kanŋe jeeyaɓe leñol biyetegol idaksa haka caggal nde ɓe gartanno ko nden ɓen joguitiɓe armée ji jeeyaɓe fedde état islamique ko ɓen jane mabɓe nogas e jeenaya ndun lewru mbare mabɓe 12 neɗɗo walla 12 neɗɗo jaafuɗon nawani ɓe kanŋe kam e otoji mabɓe kala to Bamako capital ene ɓeyda nden ka muɗum ganduɗa kene tolno e million ngaji ɗiɗi piccala joyi ko wuuri hen ha tenti noon leeɗe mawɗe ɗe ko wayno leggal Dar Salam oɗo saaha gendarme aɓe leydi ndi piiɓi ɓeydude nden ka e kisal nder leydi en ha joni nder capital ngal e hoore mum ɗum ko caggal teskede fayre mawde woto jangoji wadde hen gam teskede e nder lewru juillet maynudu tan kene tolno e 15 taw ko jangu woni ko waɗi e nder leydi ndi kala ko ɓoyani ko tan waɗi koto katti kene wona 15 kilométre hakkude mum e Bamako leydi Mali kene tolno e pittari 90 million hande o leydi ndi ha hande nden ka ene ngakki e nder leydi ndi kala dongnoɓe otoji ɓutti ko wayno otoji carsoji marchandise uji ɗi hinde camion ngaji ko ɓen kolliti mette mumen mette mawɗe noon ɗum ko caggal nde ɓe moɓodiri toon to katti ngam wullitade kamɓe syndicat ji mabɓe caggal nde goto dognowo otoji ɓutti nanga to fana taw kadi nanguira ko ŋañalde wona ala kayitaji wonani gaari
ɗo fotani garde nanga tan dow ŋañalde ɓe kolliti kamɓene ɓe dongnata haydara so wona ɗeɗon geɗe kala laaɓa ceer so tawi kay wayani noon ala kala kamɓene koɓe dongnata e nder leydi ndi 49 koninke mo leydi Côte d'Ivoire nangaɓe to Bamako ne ndumba toon ɓen malinaɓe finoɓe to leydi Côte d'Ivoire ɓe kolliti maɓe moɓodir ñande 13 nduɗo henna lewru to Abidjan Rouya Plateau ngam hollirde ɓe mette maɓɓe faade laamu leydi Mali nde accitta koninkoɓe leydi Côte d'Ivoire kota leydi mumen caggal kamɓene ɓe guuri ko toon to leydi Côte d'Ivoire ñalawma hanke on so Dramani Ouattara oɗo saaha holliti wonande jinnaɓe ɓen koninkoɓe nangaɓe to leydi Mali nde nden ñatta pittali mumen ma ɓiɓɓe mumen gartu ha e nder leydi Côte d'Ivoire sen gewi to leydi Mali koto Guinée Conakry jamma alarbane jofi alhamisa jawtuɗo sanga 23h sukaɓe finoɓe to leggal bitengala petela kame Medina ne tawa nder commune mo Matotto ko ɓen duppi ponoje taw kadi ɓe jeeya koye FNDC dariɓe kay faddade ndimagu tungorgal leydi ndi caggal noon nde ɓe jinno seppude ñalawma hanki o kono kadi laamu ngu haɗino ɓe ceppiri ko jamma kono kadi waɗi hen nangle kewɗe no fewi kame piile kewɗe hewɓe hen ne tawe nder lokoji ɗi gendarme kame police haade mabɓe ɓenninede e yeeso suudu ñawore to Côte d'Ivoire hakkude Côte d'Ivoire kam e leydi Mali Bamako ɗum tan ko gila hitande 2010 nde fitinaji mbanno to leydi Côte d'Ivoire ha hewɓe dogi moltoyade hitande 2010 woni 2010 ken tolno joni e duuɓi 12 ɓiɓɓe leydi Côte d'Ivoire naɓe ɗongnoɓe ne moltoyi to leydi Mali yiddeɓe ko hodde leydi mabɓe e ballal CNCR kame UNICER hanki dokkiɓe sembe no fewi kene tolno e 163 giwi to leydi Mali jettima to zégu noon ko kerola hakkude leydi Mali kame Côte d'Ivoire ɓe payi koto Abidjan kamɓe kala soɓe ndendi koɓe 350 yiddeɓe ɗo saha hankadini ko hodde leydi mabɓe to Côte d'Ivoire sen gewi to Côte d'Ivoire paɗen koto Burkina Faso hanki ko jango mosgo waɗi e ñiɓirde koninkoɓe leydi ndi yimɓe jeegomo mbasi hen pittal men hen tato ko koninkoɓe tato heddiɓe ɓenne kadi ko wallidiɓe koninkoɓe kene tolno e nde nogas en jeegomo addunoɓe nden fiyande ha jani ñiɓirde koninkoɓe ɓen seɓɓitiɓe nogas en jeeɗire mabɓe mbasi hen pittal men jango ngo waɗi koto nokku biyeteɗo Bruzanga e nokku biyeteɗo Bulungu ko toon gon jango waɗi to Burkina Faso colonel Paul Hari Sawdogo Dambiba hanki joɗodima rewɓe iwɓe e nder 13 région mo leydi ndi kala kamɓe rewɓe ɓe noon koɓe 200 tawtoraɓe walla nde ndeɗon jonde kala notaniɓe diwanuji mumen kala nden jonde noon hanki siftini rewɓe ɓe e nder haala mabɓe ɓe kolliti Thomas Sankara nde yinno ƴellidde leydi Burkina Faso aduna ko rewɓe disodiri mumen ngal disodiral noon wonko tindintaɓe kono kadi ɓe kolliti colonel Paul so tawi alelima ɗano ha kara minen rewɓe kala momin nangani ko dow fayi ɗum noon oɗo saaha laamuma transition koko rewata lawol ɗano ko minen goni e galleji ɗi ko minen goni suddiɓe joomen galleji ɗi worɓe amin somin kaalini nana ɗum noon mamin kalde mabɓe tene kadi mamin min dardo e maɗa ha leydi ndi yalta e caɗele coopération militaire hakkude Tchad kame Soudan ɗum ko caggal sete timmuɗo e gardugol général Yassine Ibrahima Yassine mo leydi Soudan ɓe jettima to Tchad ngal jokkodiral noon ɓe dañi joɗorade général Mohamed Idrissa Déby ɓi hooreji ɓi gonnoɗo hooreji leydi laamiɗo leydi ndi oɗo saaha mo gonɗen ngal jokkodiral ko yidde symbole inde keeri hakkude leyɗele mabɓe woni hakkude leydi Tchad kame leydi Soudan ɓe ganduɗa ne ndendi keerol ngol ene tolno 300 kilométre loni hanki yaltini cimtol mum ɗum ko caggal nde spére mabɓe goto waɗi jiilu mum to RD Congo ɓe kolliti tugganma tan novembre hitande yawtunde hayti juin e nder ndeɗo henna hittande kene tolno janguji limtinde ɗi Rwanda heedi caggal rebel M23
e wallide ɗum yo wat janguje nder RDC mo Congo ɗum woni ko ɓe jaltini hanki ɗiɗon konguɗi sen jalti Afrique ɓaɗin koto jolam jaberi Amnesty International fedde darnide haqqe yimɓeɓe nder windere nde kala ɓe tuumi koninkoɓe Ukraine moltade caggal population ha tentinon to région nokko biyeteɗo Krakeva ɓe kolliti ɓen ene molto e nder hôpitaux ji kame école aji kene tolno e 19 wuro mango teskama hen kala nde Russie felli toɓɓata ko ɓen koninkoɓe ɗo ɓe keewi kamɓene fellude ɗo jeygue yaltirta tawa noon ɓe molti koye population mabɓe hoorejo leydi Ukraine subaka hande o jabtima ɗin konguɗi Liban hanki mawnini manditare mum duuɓi ɗiɗi ɗum ko caggal nde port mo Tripoli fetti toon fettande mawni ha ganduɗa feccere capital ngal kala wonti ko ndondi ɗin duuɓi ɗi noon hanki watidi koye seppoji golɗi jaw siftinde on ɗum wanno ko nayi lewru août hitande ujunaje nogas woni 2020 to port Beirut caggal nde fetti toon produit chimique goto ha yooɓi pittali 120 neɗɗo kene tolno e ujunaje jeegom e 109 gaañi hen matériel uji galleji ko boni hen ko limota ko hanki noon hewɓe ceppi gam erade fedde gotago windere nde wawata adude en loskoji labtuɗi beele wadɓe ngal baɗal ha hande yiite gueɗe ɗe no foti wawde yarude ni États-Unis de Amérique waɗi haaju keñoraɗo gam yaltinde fond kewɗo haalis no fewi huccidde yeeso wonande rafi biteɗo variole de sa ɓurɗo ƴellitade nder Amérique ɗum noon yiddeɓe ko dartinde oɗon ñaw to Russie basketteur Amérique najo goto nottortoɗo Bertina kan woni ñawade toon duuɓi 9 ne lelo e kaso kanko on suka debbo star bawnoɗo futa cenglel woni ko fate banggue basketball ɗum wonno golle makko ɗum noon ko caggal nde o nanga toon février e nder ndeɗo henna hitan to bawal laɗidi waɗi ngal Moscou wo nanguirano ko drogue mawalelo duuɓi 9 e nder kaso kanko noon ko ɓalejo Taïwan ɓe kolliti subaka hande aljuma o kene tolno e 68 avion mo leydi Chine kene wona 13 navire taw kollaɗe mawɗe hande o puɗɗima taccude diidola kerola jaɓani to Taïwan siftinde on leydi Chine hollitino ma Amérique nimsu ko jeyno sababu gardiɗo sarɗi yanko mum ne waɗa jillu mum to Taïwan ton ko diɗol boɗoyol ɓe jiiɗa Amérique yetto toon kono kadi oɗo saaha Chine holliti so wona tan ɓernde mum sukki to beele itta kañumne mette mum accita noon Taïwan ɗum jeeyi sabu oɗo saaha haqqillaji kala ketti koto Asie hakkude Chine kame Taïwan yataw fiyande ɓurde bonde nde Ukraine kame Russie jogorani ummade toon musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabaruji garandena kekiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guila moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ketki malaki jam yo jaam Allah hiranena